بسم الله الحمد لله الذي ان جئت الله ان جئت الرسول صلى الله عليه وسلم فج امينه عبد الله دوما ان باب تيمور كدي ان باب جاد جاد leydi Mauritani leydi Senegal leydi Mali Europe Asie nan Australia dune baba adama de funnage hirnange rewo e worgo sahale bale ko wonno watti ko woni wadde kadi wadi fulbe kede itu ogol wat mana ngara mala e nagge itu nagge wadde ogol ko nagge bu moto kon wallahi ko bon nay sonu kuma ke wali de ko adam alu sonu demalal dor jati jati dubi di jillima bandira ba sela be 2012 ba am dema 2023 gannu dire tena be do worbe fulbe de merana be 46 jomnedi sans sama ala dubi be re ngari fogo fijo e jaleda ko ni dembaaje e ngalu dembaaje cellal dembaaje yidde yidde non battina weban Allah e rasul holko jidi ay battel yida ndaw yida Allah yidi da turde gila bagara ha birbin nas do janguda fof a yeta ton jidi gal mabbe ko la andi kay be jidu ndiri dum non ko yidde woni do ene wot yaati yaati be mbiri ngoy wadde ni goto fo sewre nay nak e baran e olen e ni lay di mbiete koy 500000 temedo joy ujunere nan be bi ko gol nay de wallahi ko ko mo wad premier sanvie ko mo wad no kes nan premier kasse hakku gari ayna be sipobe barka me halal ma non so fomuru nani dum e sama mu dum irto oh wallahi bodde bide de bana chegi ko dum sawru de koy aha jaat yo me halal ma bandira ba sela be so fomuru nani dum tashon mum montat aha dum non tashon ngadi montat jaati ko be bani ba dan woni jaati jaati be gargal leji je nay be giya bali be giya kosa bangal ki turuji di e nyaanye di di haalu laaji ko turu ginnirte do aduna wana dole ko sesa yarate ciao abdullahi ahmad nodirte do kaser e leydi mali nokkore wi sian kolle jom helando gal ko haano feewi ko jallo ibrahima dawda dembeyel nodirte do himen biden dumen kono gitruuji ina yadane bangal nyaanyer kortande takko e daru keeta daru gañar burdo lollirde jaaga anta la pongol ko jaada mo seyni demba nodirte adam hule nyalaade hande kono ne hede bangal sawdo keeta taali sama jammel ana wayno kono be jaagiri rumana gorko jobo beete be dal suleymani yero mari dem ko si abou tema ne gëna defira bu tumbar saari samma wi pulo onam wi mota hete be sal ne sal ne pulago ko be do jodi ina jeef worbe fulbe dido tawde tebe fulbe yobbe modjube be jallo demba hamidu salim samba e gorko pulo beete be jallo dem usman sampar no dirte no yero albarka wonde pullo wona dimonde albarka dimaga albarka dennagal wonno yidi kala ko yidi buri albarka yidi na kadere ngay dembay no mol cilel dembay tamage dembe jommuñal jommuñi no betere jallo dem Ousmane Sampa no dirtere euro o buru jami je so nebe juuri dolo sa talima demba majja o yibe nyaagino Allah ko yekkidabe kadi baynito o wi kadi eɗen guuri eɗen celli nan demba o wi sadi en tande ko gurnam kañuma cellal o wi Allah kadi rokki en kawrito 2023 premier janvier o wi eɗen mbaɗa tan no mbaɗa enni tande nan o wi nayɗi ko ɗum tan woni kodi ndeni o wi baran en buulel en mana ngara maɗa e olel en o wi nayi ndeede tande ko ñalaande ɗi ndeede tan ko programme dawraani yummay baaba o wi sukaaɓe worɓe fulɓe jooɗiɓe ɗo ɓe
وبي جلو دبا هامي ندير جرا خلاص ليدي باليري ليف وبي جيرو دي وداتا اي جلو حمر ابراهيم ندون افو باسلي ماني بو يكلو مو جاري مو جيكو بركه جانا بيس ادم مو جمارا غنا مار دي سايدو وبي جيدو ماكو ياساي تشغال وبي هاسمي حالاني سالي سام جاميلا داندي جالو سام مانا غنا مانا مامن ندير تينا سام نيارو جالو سام سايدو ندير تينا سامبي وبي مبدل بدرا با سلا بن غودن وادني تو دك سبر ناي 500000 تيم جوي ني 2000 مجو ناجا ساب نان كوغ مودير وان ناس ما كوغ بيرو نان نان بيرو نان بو بو تيان تان بو بو سي كو بو غول فان عبد سيد كادور جيلام جام نغا بو بو تيم دو على سارا جي قال باب البركه ني بو تيم قال باب بندرا با سيلا سيلا نو تي بير بندرا با كادور فوكو فلو جيم داري 40 سيد جيم ني بيوتا دا جام مودا مارا غرا مارا بي حامير سالي سامبا نان البركه ني جينكر او وي كو ادي فو ان يتي الله هانو فيل او وي ان يتي جنابي بيدي نو نينا كامي بابا وي نياغينو دين الله تاندي بندرا با سيلا دوكو تشيلام او وي ها كيتالا دي كادي بايليتيما او وي كو دم عثمان سامبا دا حالي حالو مو ما جوفني دو او وي نايدي ني ديري تاندي كو بروغرام ريف او وي دي ديني كادي كو نيالادي او وي ادو وودي سيلابه او وي كيدو ماكو سيل ماكو او وي مو جوردي جوند كاسرو جالو دم عثمان سامبا دو دير تيريرو o wi gido yesoy caggal jallo hammad ibrahamidu ndunu ba suleimani buyo o wi gorko pulo beeten adam moƴo mana gana maari ɓi sayd o wi dennagal trouba duno wona doolek seeso yarete o wi ɗum ñama gondiraɓa sehlaɓe kadal mana gana mana 2000 kuraynaɓe sippoɓe pullo jallal barka gorko pulo beeteɗo jallo haruna hamidu o wi temmere no mawdiraɓe jooɗana jonde ɗe 100000 temeder ujunere hakkuraina ɓe tipo ɗo waɗi no wowi wadde barka ñana galla baba jallo mam baba ousmane wi temmere mara gara mara gaari jallo saydou abou wi temmere mara gara mara wiige hakkude kadi aynaɓe sippoɓe weli noon ko waade wawde jabɗe jabɗe gollade jeppe pulotima dana 40 sire jonnede biyeteɗo jaramata kaalidu o wi temmere mara gara mara bandiraɓa sehlaɓe nagge jeppe pulo biyeteɗo bandiraɓa sehlaɓe so kumba demba o wi temmere mara gara mani noddirteɗi jabɗe mbawa saylor pula andi jeppe pulo gorko pulo ma ton baro der ladde ni saygayni demba ko dina bobbe tan ko cogay godir bone libanna gefoy jallo samba saydou bandiraɓa sehlaɓe jallo samba ousmane sampate o wi temmere haalaka kayitor mana gara mara 2000 ujunnaje nogas mawniraɗo tedduɗo samba ousmane sampate ene yiilo nayyi albarka ne dirtelu jannare ñaawe en kaden gorko pulo beetere jallo hammad ibrahamir ndunu afo o wi koko ñagano allah tande woni ko heɓa o wi hande ko weltare tan woni no woni no joɗan ɗen sehlaɓe tedduɓe banna ɗo gorko pulodima dara 40 sire jomnede biyeten jallo hammad ibrahamidu nduñu o wi temmere worɓe fulɓeɓe jeeɗiɗo nagge e fitir ceeɗi boɗe weli en o ɗo gowi dawde adamar soni dabalal ɗo jande jeeɗi tele wali gen soni dawal kamalam egol worɓe giri sambinde asamaram coro jaggano ɗum ɗumen waɗi baramɗolla o wi andu ko dembaji ɗi kaali ɗo dem ousmane demba hamidu ɓe mbi nayyi ɗi ndeeɗi tande ko ñalaɗe fodde sabbinoɓe jam cere jaman o wi kanko e ɓeɗo worɓe fulɓeɓe koddani guure kono yen ganda ɓerɓe ɓerɓe mabɓe koddi ref o wi 10000 ujunnaje sappo o bol bandiraɓa sehlaɓe noddir teɗi boɗele jeeɗiɗi nagge hammad ibrahamidu ɓuuni albarka sappo nagge 100000 albarka mara gara mara bandiraɓa sehlaɓe waɗi wacci hakkude aynaɓe sippoɓe jeegom nagge kaldere gorko pulo beetere ba suleimani ɓuuyi o wi caggal yettude allah e julde nelaɗo muɗum mouhammadou sallallahu aleyhi wa sallam o wi ko ɗum ɗo tande woni ko ñaguete o wi ɗum ɗo kadi woni ko tiiɗi ko o wi aɓe kewi wideɓe sali samba demel hitade fo nde allah andi o wi nayyi moon e kaalis ɗum ɗon koko jooɗi tan o wi tiiɗi tan ko gurdam kañum e hawrude hen o wi hande ɓe garti aɓe mbaɗa koɓe mbaɗano gila hanke taw hande arani pour le bas
owi andi sukaɓe fulɓeɓe kalanima sali samba jambe ɗe mbima ɗiɗo nayyi ɗi ndeni tan ko ñalade wallay ne wodi o wi kala toɗi nani ñalade nayyi ɗi ko noto toɗi ñalade jaam jaam Souleymany Boyo o wi koye ñalade tan nde woni ko ɗi jadata o wi sukaɓe fulɓe joɗanaɓe jonde nde Diallo Demba Ousmane Sampaté o wi ko Seyd hano fewi ko fetore fittandu o wi Diallo Demba hami noddirtere classe leydi ɓaleri o wi on kadi ko fettere fittanu makko o wi kay to 10000 ujunnaje sappo mbura kuraynaɓe sippoɓe ɓolo ba nan kaser golle Diallo Demba Ousmane Sampaté Diallo Demba Hamidou ha kadre gorko pulo beetono Adam Modé Maragana Mari ɓi Saydou o wi salmi noon sukaɓe nalankoɓe o wiya dende Diallo Hammady Ifra Hamidou Ndoudou e Diallo Demba Hamidou Ba Souleymany Boyo Diallo Demba Ousmane Sampaté o wiɗo haali haala makko haw joni ɗo kay toon min ujiya kulaynaɓe sippoɓe pullam albarka gonga ɓote gañanga ñalɓe kanda lorama caɗe ɓunama nanede ngal ɓuure baɗal fula ñatoñade bonnano jikka janggano muɗumɓe kattaka fulɓe albarka yiiɗe albarka yiiɗi nayi bonno fodde wonde hande wonde kala ko wonde ɗum tan ɓuuri so neɗɗo fini subaka ñama kala ƴeñaɓe ɗo somin ƴi pulo wallahi hajuji ana kumta funnague hirnague rewo war fulɓe yo Allah juno gurnam amin ya rabbi albarka hedda kewadde ma heddo e haalede kala ɓuure baɗal fula ñatoñadeɗo fulla moƴƴi waar kon maaro wan egga tillege nde tello hoɗo bel wudde egga ene bar fulu barwode wo dokkuɗo oroji albarka mbiɗen Abdoulaye moƴƴi sabule no seeɗa ɓuccenoto ñande galle baaba jibril moƴƴi ɓi mamoudou fulla bonnano ñande dane ma woɗɗani gonko fulla beele heeɓe galle ma so egga ma saradio honnama saradio hoɗoɓeon seeɗa adamar seeniede barma kaldere gorko pulo ɓeetono Diallo Demba Hamidou goto yewreteɓe ɓe o wino woodi mawniraɓe fodɓe tellinɗere kasero o wi emiiraɓe kañumen bandiraɓe rewɓe suddiɓe Diallo Abdoulaye Hamidou e Diallo Salifa Hamidou e ba Abou Houseyni e ba Rasoul Houseyni e Diallo Kalidou Samba Diallo Harouna Hamidou o wi ina woodi bandiraɓe rewɓe Diallo Faty Hamidou e Diallo Houleye Hamidou e Diallo Salmata Hamidou o wi ɗum ñama kayitoto 2000 hakkude aynaɓe sippoɓe pullo Diallo Albarka Adamar Sini Dembalal Doro mijo duuro ɓernde nde o hoota o gorko pullodima gara e 43 jomneji cottu ɓi gaddata ka tanum kumen kono mo damien wasani biyeteɗo Diallo Hammady Ifra Hamidou Ndouru Ba Souleymany Boyo rasul moƴo mara gana maaro ɓi Houseyni Amadou moƴo mara gana maaro ɓi Mamadou ñande jinkere wala waɗano Diallo mam Faty Ousmane ɗo jiɗen Diallo Saydou Abou albarka en noddir teɗi windague puna welen nelden Diallo Samba Ousmane e Diallo Mamadou Ousmane ñande cangol koole wala jebbo pulo biyeteɗo bandiraɓa seeɗaɓe Mariame moƴo mara gana maaro ɓi Harou noddirteɗo kalis ɗo jiɗen jebbo pulo dima dawa 43 jomneji wuuri moƴo mara gana maaro ɓi Abou fini weeti mbayniɗen Mariama Doro noddirteɗo lengo waɗani debbo pulo beetere salmata Abdoulaye noddirteɗo nar albarka ñande galle baba wala gorko pulo beetere jayero kalidou pullomo bonnaniɓe galle bamu jamaymono kali noddirteɗo yalta yeeɓe ceylol amadou madji samba bourade ifa samba bourade e demba samba bourade albarka nayi kaldene gorko pulo beetere Ba Souleymany Boyo o wiya doni guiɗiraɓe koɓe tedduɓe no fewi duttiɓe goni sehilaɓe Diallo Djibi Hamidou e Diallo Yagouba Samba e Dia Doure Houseyni o wiya doni guiɗo makko sehla hano fewi Diallo Harouna Hamidou o wi taweteɗo to e leyɗele dendude Amérique o wiya done Diallo Hammady Ifra Hamidou Ndouñu bandiraɓa selaɓe Adam moƴo mara gana maɗo ɓi Saydou o wi sukaɓe fulɓe ɗiɗo joɗanaɓe jonde ɓe Diallo Demba Hamidou
e jallo dembo usman sampat e ba rasulu seyni o wiru nyama kaido jemi la kunay nabe si probe pour la mal bark nan golle nan golle moder wala sal mo tamat kille samba ma dem de balle pour wa ci sen wala rado ngado nak mo bonjour albarka era albarka kalsadi albarka yido albarka mo tudu ko dum be ko nan yude ngara na wala nan adam arseni demal dor jallo demba hamidu jallo demba usman sampare no dirtedo ero 2023 dono de gorko pulo dima tanabi 43 jomnedi betere sambu hamadu idi albarka nyane burle wala on jidan jala sidde nya gennyo no nyalaade gorko pulo betere mamadu moja mara ngara mara bi khalid ba idi samba sire ha kaadra gorko pulo betere jalla hamadi ibrahimidu nunu abo o wi dono jallo demba hamidu e jallo demba usman sampate worbe fulbe yewro tebe be o wi on gandu sukaabe fulbe be rabbe badi koko woti wadede kadi ne o wi bandiraaɓa seraɓe kamɓe kilaɓe puɗɗiɓe wiya hitar kamɓe hitar fof koɓe rokkoɓe ɓe nani kadi dokkal ina bonna jawdi o wi kamɓe te ɗum laaɓani ɗo mabɓe ɗo dokkal bonnata jawdi mabɓe a bada amina yaran o wi kamɓe ɓe tawani bonande ɓe tawri ko mamiraɓe mabɓe mamiraɓe mabɓe tawri ko mamiraɓe muɗum nen kamɓe kadi ɓe gari ɓe tawri babiraɓe mabɓe koɓe golloɓe tan o wi sali sama jammel bisimilla ma e kasere sanimba o wi bisimilla kadi sukaɓe nalankoɓe nangoɓe guitruji e ñañeji ɓe o wi sukaɓe nalankoɓe kaali ko fulɓe mbaɗi ha wona gonga o wi 5 mille ɗuggi ujunnaje joyi dima fo ko haalatake ɗo mboɗeliɗo wona mboɗe duuɗo beela beɗe ki musiba awdi sappo nen gata maare nodde fulloye beele e ɓee dal ñawasi albarka tambaru kaalid mamadou albarka ñana magalita marago ñala dokkal wiige galle baab yominan golle dokkami seeɗa kaalɗere gorko pulo beedere jallo dembo usman sampare noddirteɗo ero o wi ina woodi sukaɓe rewɓe fulɓe o wi taw koɓe yaroɓe kosam nayyi re jallo fati usman e jallo huley hamidou e ba binta demba beltoɗa e ba kardiaɗo ceerno e jallo wuuri abou noddirteɗo wuurel abou ba mariama harou noddirteɗo o kalisa e jallo hamsadou demba e jallo aminata ousmane beltoɗa o wiru ñama 5 mille ɗuggi e ujunnaje joyyi o wi ha joni enen kalden certani pullo diallo o wiya ɗum woodi seylaɓe ba demba mamadou gouña noddirteɗo ƴiwonde ba amar samba gourade noddirteɗo mbawde samba gourade jayero kaalidou e ga hamidou julde o wi ba harou abdoulaye mo noddirta pistolet o wi ba demba ndungu noddirteɗo demba nene o wiru ñama kayitol 5 mille wona 10 mille hakkude aynaɓe sippoɓe fulla wal ɓa kadre gorko fulodima tan e 43 jomnede jallo demba hamidou o wino woodi bandiraɓe rewɓe ɓe duttiɓe goni suddiɓe jallo kardiaɗo ceerno e ba binta demba jallo wuurel abou ba mariama harouna e jallo aminata ceerno e jallo dienaba ceerno e jallo ummu moodi alpha noddirtere ummu jeeri ba ba sohna aboyi samba huleyi o wiɗum ñama kayitol 2000 hakkude aynaɓe sippoɓe pullo albarka nde tawno weli ko wawde metti ko wawede ƴew ko baɗo waɗa ko kadre gorko pullo beetere bandiraɓa selaɓe adam moƴo mana gana maɗe ɓi saydou o wi kala kadi keeɗi e bando kanko e jomumen ndendi sago o wi ina woodi guiƴiraɓe jallo hammadi ibrahimidu ndun so adama mamadou e jallo aliou kalidou
ko yadum wodi minirabe so ama saidu e ba hamidu dulel e ba amar wuladu e ja adam umar so ama dauda o dum nyama kajol nin ugiya adam saidu albark bonga ko gorko kulti ma dana kara dem nedi betara jalla adam dem bubu fari ko fulu kudi wadir mara ngara mara essence euro no dirter elas noto don jiden gorko kulti ma dana 43 dem nedi amadou mamadou melli no dirter dikiri wadani gorko kulti ma dana 43 dem nedi deedi salim samba demba si haruna demanyake munda gabi kalal sam demba tolle alfar kalal sam demba tolle don jide gorko kulti ma dana 43 dem nedi ganga yero wasa no dirter gelen nang samba jamne ba hamar kille samba amad demba ba abdullah bay no dirtero jamde wadan gorko bulu dima dane 43 jamnede kan abdul jamba yara ba bu alfa kay be fulbe bonani pari be gibe ngari moddi be kali mara ngara mara bandira ba sera be ngari kada be kewi wari kadana jalla demba hamid o wina wodi seylabe ba sirey sayd ko ja sirey sayd gorko mo bonani dana yallo galle bamu jalla amadou mamadou e de amar yero bellel ba alfan alfa kal sadi modi baram no dirte do jodo baba alfa nyang samba jamde beltoda o wiino woli bandira be rewbe jallo habsaru cierno jallo aminata haruna jallo umu modi alfa o wi so maymuna amar no dirte do arabe jallo rakere amati jame albark so debbe ali wudum sara galla bam no kono wi'e tu o dum nyama kaato debbi na kurayna be ko bon no da hada tawani bon nan jikka jala si genya genyal yala yara bani yara samba sa dal barka nyal boru abil yom ni sa mil webe hala be bani golle jiden al sal mo di sampar saw tawaki bi lamid hamad mo di nyaagel jibril nyaagel mo di wanne musa nyaagel no dum don seeda adam al sayyid dem barka galle baba ha kaadar gorko fulo betara jallo dem usman sampar no dirtero ero o wi ina wodi seylabe ja ya ya modi bilali monsieur le maire bari adam al sayyid so dagari ha kaka so demba dembel e so kumba demba debbo mo bonani mara ngara mo nokkar wi sondas ba mara ngara mara ba faati adama ko ba faati amadou noddir tero kanya jallo kasu mamu dem pendel ja adama demba samba gorko mo bana kan abdul demba yero so salmat abdullah noddir tero nar ba faati mara ngara mara bandira ba selade samba amadou e ja saidu haruna so seynel khalidou o yibe ina tendira jonne dakura ina be sipode inde mabbe jottor nyama kajol 2000 ugeugi naydi ni muru fulal bark adam al sini demalal dora do non de gorko pulo betodo jallo abou nuhu pulo ma mara ngara mara ma bonani do galle bam ko adi firtata sari sama jamel min pulo na o wi kala do uddari mi rokkiba mara ngara mara bandira ba selabe min mara ngara mara nakki noto gudir sebo hore nda ka yardano ege tilo ege ne tilo hedo beeli uddi ega beeli teye ne tawno wi ko wawde metti ko wawede ha kadra gorko pulo betara jallo demba hamid o wi ina wodi seylabe o wi jallo jibril mamudu no dirtero gouvernement o wi jajibi mamudu no dirtero bomborde e jallo isa ali umbare e silla musa eli e ba amadou hamadi so demba musa o wina hani nater 52 pays sam seylaɓe na toon e doyna gano hamidou siley so samba kulle jabar bayer dama ñamdi no dirtere ouzere e jallo haruna hamid o yiɗu ñama kaytol 2000 hakkulaynaɓe sippoɓe pullo albark kadana jallo dem ousmane sampara no dirtero ero o wi sukaɓe rewɓe fulɓe toujours ɓe o wiyatma sukaɓe rewɓe fulɓe yoɓe o wi ene wiye tubam rewɓe fulɓe reef
ba kader sama no dir tera mer urude jallo sirer aliou mbare so salman hammar no dir tera episeri e jafar sama dem gongel o wedena jallo jenaba umar no dir tera jenaba rabi jallo umu modi alfa no dir tera umu jeri ba chukala haruna idi o wedoni min rabi teddube jallo haruna hamidu e jallo mam baade usman e jallo harun usman e jallo saidu mamadou beltada e jallo saidu abu o wi kaajol mana ngara mara 10000 udunaaje sap jallo dem usman sap parno dir cher euro pour l'albar cadre basile nani buyo o wi donde bandiraabe rewbe teddube ba ay sara buyo e ba mayram buyo e ba faari mana sire e ba maymuna buyo e ba faati ifira e jallo karjaru cerno e ba binta dem e ja mayram abdullahi o wirum ñama kaatol jemi rakkuraynaɓe sippoɓe pullal park nan bonga kaadara jallo demma mana ngana mara hamid o wina woodi bandiraɓe rewɓe so kaldar usman beltoɗa e ba faati ifira e ba jeenaba mamadou e ba isara buyo e ba faari mana sire o wi ɗum ñama kaajol jeemi rakkuraynaɓe sippon o wi ha joni de ceeral ala o wi ina woodi sehilaɓe ba saydou demba jallo demba abou e jallo hamidou ceerno e ba oumar abou o wiya ɗum woori bandiraɓe rewɓe jallo mariama abou so jaaril adama e ba mayram buyo e ba aissata ifira o wiɗum ñama kaajol jeemin wona kat mi rakkuraynaɓe sippoɓe pour l'albark ɗo noɗo gorko pulo beetel so yunus yero sey noddirteɗo bewɗo albarka nayiɗo galle baamu ɗon jiɗen bandiraɓa selaɓe adama moƴƴo jiɗi moƴƴo ɓi adama camɓeɗo amadou gallar nan kadra jallo hamadou ibrahim hamidou ɗoni o wiya doni sukaɓe worɓe fulɓe joɗanaɓe jonde ɓe e doni so adama saydou jallo hamadi amadou beltoɗa e jallo abdoulaye abou e jallo hamidou abou o wiɗum ñama kaytol min uggue jallo hamadou ibrahim hamidou ɗoni pullo albark bon côté gagnan ñal be kala lorama cayde bunama nana ji hada ndawan bonnan jikke jangan wurdu be kaddak no be gorko pul baro do go do koro horo semi do pul dem lay mamadu ma bi hamal la kandama al barka nana leedi mali mabru ma dalla abou modi di selmo abou selmo leldo selmo abdul selmo al barka adam mo jablay gorko pul kuma banal bo malik el bana musa amadu mo bi bala rugel sama baylay penne baylal al barka nana ma golge mo do wande sule don jiden nan golle boɗere wannasanoɗo haɗa dawani bonna ƴekki adam moƴƴi sallero gueltel alsan demba e amad demba albarka worɓo ɓunnu kuma bannal bo malik el bana moussa bandiraɗo fini kaŋe kalis joyi nagge wiguere wiɗiɗi wiguerem ni kalal tati ndi ko mbarago bisimilla moɗona galle baba jiɗen adam moƴƴi ɗi kusebe neldien haɗan dawani bonna ƴekki janggal muɗum kaddaka albarka nana galla baba moussa alsan samba wal dengel alsen moƴƴi alsan samba wal dengel hamid alsan samba wal dengel albarka barangera dokkal jiɗire kalen debbo fulo jima dane karal sire jomner beeter ba sokhna aboy o wiɗo jeeten wor o wiɗo jeeten worɓe fulɓe ɗiɗo tawreteɓe ɓe jallo demba hamidou e jallo demba ousmane sambate o wi kande de mbaɗi e doyna jallo demba hamid e jallo demba ousmane sampate e ba huwa alasan
oyru nyama kaajon 5 mila kunaina be ti pom jebe fulal bark o wona jebe fulo be na somana moje mara ngana mari bi abou al bark.